Alayla, layla la Muhammadu Rasulallah. Kuna li ina nande erango ko gogo fay koy bibbe julbe gollobe Dakar gile ben yeyobe ciochorde yeyobe cholli wadobe siran yeyobe mbusu tame lawjobe otoji wadobe njula balabel dalata futanke gollata golle musde der Dakar ngam anje jodade danade hey. Musa nyang gandirado nyenye moderne ina pismi dumen to nyari tali le 16 avril inshallah dum hawrado koy dimos ko dum sabi nyenye moderne noddi dendagal futanko be wonbe do Dakar de garata rendere ndido kumtari tonto nyari tay nono holidi kala jiddo wadde hen jungo mum ene way nodure ne do tongodi 77 072 48 90 a bandirabe nyalaw mo wono wadde dow yeso teddungal maître Malick Sall secrétaire permanent cos petrogas woni pare o do nyalawma a bandirabe nyenyo moderne Moussa Niang o wi o noddi ko kawral e dental don do wi wallu bande ndanya wune don ko gong donc une seule date n'est pas raté le 16 avril inchallah à Nyaritali journée de partage conviée à toutes les jeunesses foutankeuses dum non onon jogibe mbade elal alle de wonno kala ko badirda sabwal alla tawtuma hen dum non ta dañi walu miskino dañal na aduna taji killi men sen jidnobe wonni enda